bandiraɓe ko dilli fo wonko dillini ɗum ko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nuletake asman ko ɓuri cuurki sayi cuurki ko jaygo sakki less ceerno nourou ba jaaɗo mali ɓe mbi jaaɓi o yeehi gambi ɓe mbi jaaɓi o yeehi burkina ɓe mbi jaaɓi 12 novembre 2021 e mbono toon to république islamique Mauritanie naaɓe on dañi koɗo tedduɗo ceerno nourou ba jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e ceerno nourou ba jiɗɗa ko yaade caggal leydi jokkodir e ceerno nourou ba jiɗɗa ko dañde kayitaji jokkodir e ceerno nourou ba mbiɗen ko 12 novembre 2021 e mbono toon to république islamique Mauritanie e mbono toon to cité plaza bandiraɓe o haɗata e nder Nouakchott maw ya ha toon to Nouadhibou bandiraɓe jawnoɗe jokkodiron e ceerno nourou ba ko lappol pattam lamiwol eɗen gandi ko rang mawɗo wonataɗo ceerno nourou ba woni bandiraɓe mi wi on yaade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha mooƴo womre ne wara sammunde kono hakkille jaɓata ceerno nourou ba e mbono toon to république islamique Mauritanie bandiraɓe enen kala en kawriyat toon radio télé onon kala oɗon mbawi notade toon ceerno nourou ba ganda joɗɗo gandal min mboɗomi toon to république islamique Mauritanie tawde ko min ceerno nourou ba gondata ha lappol ngol gasa. Assalamu alaikum chers téléspectateurs de Télé Mbedda. On est en direct sur notre émission Wuur-Rap. Donc en gasa wonde taw en bayri waddi émission seeɗa mais alhamdulillah en sella donc en calmini kadi yeɓuyankoɓe Télé Mbedda eɗen ɓeydo wiideɓe kadi yoɓe mbatna ɓe mbaɗatno en garte e émission meɗen Wuur-Rap mo Mamzoudou King waɗanta moon kala saaha donc eɗen mbiya yimɓeɓe yo mbad maxide partage e nadde abonade donc hande eɗen ɗo e sans plus tarder eɗen ɗo e wondude EDK avant eɗen puɗɗo kokken goto e foof salmina bandiraɓe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiyankoɓe on calminama e yeeɓiyankoɓe pulaar wiyata aya o Télé Mbedda on ziyarama ha woni gonga on mbiyama marhaba bikum bisimilla moon aussi hande émission EDK from Fouta wondude moon yidde yewtidde moon e wayrude on kadi mais mi salmini on donc makko Diallo Demba salmini on ha par mi arta e moon minnen. Salam alaikum salam marhaba bik Mamzo sawa e atti aussi salminama kadi en calmini wa Télé Mbedda fof donc EDK from Fouta hande ɓuɓata ɗo e PK 7 donc ene wayi en garti e numéro meɗen goɗɗo e Wuur-Rap donc hande woni ɗo ko EDK sen wi EDK mbiyen from Fouta walla EDK haxen musical donc hande en gari ɗo pour yidde andude ko heewi e EDK mboɗo namdo mi anda ko holon e moɗon puɗɗorto moɗo question e holnde EDK fuɗɗe musique ngal namdal sa namdima amen ma wela amen nde wonno won yiɓɓe andude ɗum keɓani yewtidde amen donc ko foti namdede ko foti jaabede so namdal fawa e place mum tan e jaabu e fawa e place mum donc mi ziyari on ha woni batin EDK ne wayno min o 2008 mboɗo woni hen seeɗa mais EDK carrière solo walla ko mi rewdi hen atti hen mi rewdi hen woɗɓe après majjum min carrière solo kam mi hewani wadde ɗum no fewi mbaɗmi ɗum ko seeɗa ha jiidirmi e Diallo Demba fin 2009 min goni hen nder 2010 hen mais koye 2011 min créé EDK from Fouta. ça veut dire que atti meeɗi wonde rappeur o mama meeɗi wonde rappeur gaari mawde est ce que forno ko gaari de ko gaari donc est ce que nden ko EDK wonno walla wonno tan ko Mr Jam e hoore mum non kañum ko min hooram Mr Jam o wonano ko Jam borom jamanu wonno on instant bon min e o bamma hen mbaɗa hen on instant kadi gandanɗa hoorema répétition uji nder cuuɗi ha ɓalli ngula en plus noon e standard min cukka yimɓe noppi hay yenge min gañani montude on instant la men yidde musique après 2008 duttimi Fouta jimi bewɓe révolution gondumi e mumen on instant gondumi e mabɓe step by goto Diallo Demba nak koye hasard min kawri koye nder concert Allah waɗi gondigal ngal koye nder concert Allah waɗi famamo yo wuuro no wiye Sinthiou Boumak koye nder hen min jewtidi min pamodiri min gandi min poti yadude min jokkodiri ha hande alhamdulillah yettere Allah e min to min goni ɗo mami arte ma e Diallo Demba annene holko ɓeydata e gandodiral moɗon e holko ɓeydi fottude ɗum jaajef sexy haali ko bon EDK min kawri ko fin 2009 e nder hen nder 2010 min jaa mais min hooram ɓe jogino groupe goɗɗo no wiye sukaɓe Fouta
mais ben bon min juddani hen ha won nokku parce que majjan kam Fouta bon sa woni rappeur tan c'est fouti et surtout panrajement et amijma et tout ça mbay bondinde tan batta respecté parce que mbiyata wonde ko rap mbatta donc ne way juldinte simmene goddum e goddum te Fouta to majjan enen fof majjan Fouta bon dar hen min poti comme no wirni sinci min poti concert on esta ko min goto ari mbeɗa foti juuti mbeɗa jogui instrumental bon en plus min badna rap mbaɗa ha dara kadi min gandira ko un jour min gandir après min noddu mom mbi bo min yiɗi mi montude komi goto est ce que min mbawa arde mi mondir o kam donc holno mondirde mbi jogui instrumental nen instrumental on instant il faut ngandon den ko raga ɓuuri hewde instrumental dédiente après bon kollumom instrumental mbi bo ko ni way mais temo ko ni way après pause mi référent o kam bon ala problème e kanko kadi machallah ha joni um way ko wawno aussi min naati surprise goto mbaɗiri yimɓe parce que hay goto andani est ce que mi montide kanko ko rinjow min ko kahayde min poti sincu min kalde nder jamme min monti mais on jamma ko machallah bien passé bon e nder hen min dutti keyeji kanko Allah wali on instant mo yaade grand frère am goto no wiye Dembélé mbeɗa sikki hewɓe Fouta ne gandi ɗum woni timtumol on instant ko mum ɓurno jokkodirde amin garda e studio Tula Hela woni Pikapi Boys Bibi ɓen kadi ko kahay naaɓe min potti studio to hankadi nder hen nder ha gowdiral waɗe hakkude amen min kaldi mbi est ce que en mbawa wadde groupe nder groupe o nde waɗa tawi kam de min continue ko sukaɓe Fouta mais yi ha ben instant min mbi est ce que sukaɓe Fouta noddani keewal par ce que mbawi noddede yimɓe mboɓe gara ngabba mboɓe gara ngabba te min mbawa sala par ce que sukaɓe Fouta mun fon wawi arde président wiwonde ko cuhlel Fouta min jooɗi on instant hedde 2011 ni woni min créé EDK o mais EDK avant ne yaha hewɓe mbaɗi ɗum compteur wonde goppe tan sukaɓe Fouta ko fof ma dañ haalaɓe n'importe mun fof haala tan gandara hoore mon no yiiɗi e nder hen mbaɗi waɗi EDK from sukaɓe Fouta EDK from sukaɓe Fouta ha ɓooyi min rosti sukaɓe Fouta mbaɗi EDK from Fouta ni arde kadi ko yettoral guinden ha heewi heddoro kam yimɓe so tawi gondiri saha foof wodata ko naati ɗon mais alhamdulillah Allah won moƴƴi aussi nane yaha EDK ha joni nane yaha yettere Allah kadi no fewi aussi firti nden wonno ko mbiɗa ko 2009 e firti an a fuɗɗinoma wadde rap avant oɗon gandodira firti an ko hedde horon an e puɗɗiɗa wadde rap an bon min mbiɗa wawi yidemi koye nder 2009 eyyi tawa jogui maximum duuɓi ma to ngar bon on instant à peu près de 18 ans ouais e dronka mbaɗ fawno ronde kadi minen ex président men wonde Aziz Diaɗo instant o arde rek nder hen min gari par ce que elso ngaji min gari min mbaɗi buurta min piije nder hen départ ko fijir tan wonno mais élection ngaji garɗo élection ngaji min basta taw kon arɓe oɗon jiiɗo haalise less hay meji ɗi walla haalis kam wala hen min gari ko elso ngaji min pito ga on saga so min noddama ga mbiyam ko bono waɗi par ce que sousa public mi ƴewat yimɓe wobɓe sihlaba mbiye gara duse kam fof ɓe kewa e nder pojo mo taw yimɓe ganda gal dappo mi paɗa mi yalta e kanko horma hayno ari ha wonde arem de on instant mi suusa public en 100% so min noddama tan kanko heewi jogade courage min gonon ko wadde inde après mi naata mi waɗa 1 2 3 mi yaha ha jaɓ donc somi arte Mr Jam donc comme si no haaldiri ni et puis premier jour mo pottuɗon concert ha mbawɗon montidde par exemple ko kanko addi temo o addi instrument makko o wima ko temps pose temps ganduɗa est ce que on jour ko hawre ka jogui couplet o jaadude oɗon affaire walla ko a improvise ɗum ɗon e rek après c'est comment min ko noon Allah waɗi kam noon liggorto min mi arat tan joni mbiɗo ay natini studio mi yiiɗi yimde ko jinmi yimde ko mi yima min ko noon mbami dal e kadi ɗum waɗi hay parfois mi créate couplet am ha par mi yaha studio taw kam fof ɓe gandi o couplet am mi yaha studio mi change o couplet mi watta couplet goɗɗo jeeyaɓe gona wi pourquoi ni mais ko noon Allah waɗi min hooram mi yiiɗi ittude ɗum hooram mais mi ronki ko noon mbami par ce que noon puɗɗirimi noon ekkinirmi hooram ha hande so a windata min bindolam heewani mi windata ga min texte jam ko ni tan liggortomi min hayso mi windanama texte mi addanama so mi jimi mi weltora mais est ce que aɗa wawi windude ya wonko mbaɗam hen seeɗa on heewani seeɗa a janggui école mi jangi école seeɗa Qur'an ɓurnomi janggude mbaɗa andi kam no Allah rewrete mais comme si o windata yimɓe ƴeewo donc texte uji makko après yo ƴeew ko ɓuuri sentirde fon min ɗo on keɗoro hein ok mbaɗa sa soko benn mixtape heƴani album benen mixtape do hennu ɗum Obama rabam heƴani communauté fusi département rabmo sa yalto taw haadi koye nder appartement nde rabmi ala hen weekend aset aled aljuma rab waɗi kam Messi Cristiano e Benzema so tikkere wodi ni mi wima ɗum ko haajuma rimuji kewɗi gon ko wajuji mawɓe juma reno kam komi jengi sa mimi kam cuuma ay min komi nangue sa daari kam guma
andu haaju ma sino mi taja yawuya donc ne wayno keɗima caggal ɗum ɗon en jii EDK avant eɗen goɗɗoya ni après pirtunon miɗen holko firti EDK mot par mot. Yeah, Mr. Mamzo mi weltima kadi aussi aɗa neɗɗo so tawi aɗa namdum ko andi omo jogui hen courage e kadi heddoroko sa anda kadi hunde ma waɗa compliqué mais minen pour amin affaire o ñaggani bon sa nani EDK o o ko eriɓe de o ko dental kawa ko kawaral donc ko eriɓe dental e kawaral forme o noon ko anglais woni forme nokku to jeeyɗa donc minen komi fuutankoɓe ɓiɓe fuutankoɓe hamga ni wonti EDK from Fouta. EDK from Fouta EDK to jeeyɗa Fouta min jibina ko Fouta min mawni ko Fouta min gandi ko Fouta min jahat min dutto Fouta komin dañi fof kadi gadda e Fouta comme si nde gonduɗon comme si on gondani e même place e anka o ko rinjawnajo anka keyidnajo donc est ce que waɗani compliqué seeɗa pour joddade mon saha foɗon binde walla onon goni toujours mamso mi weltan mom kadi aussi no mbiyama ni guinnani bon waɗani compliqué par ce que hande rinjaw kahari sen beela mbiyen ko gotum eɗen mbawi min pour min rinjaw ko leegal e nder keyeji par ce que 5 kilos ko ganduɗa hoore ma aɗa wawi yarude ɗum koyngal ni oto kiiriya toon mbalta donc min mi wiyata rinjaw koko yalti kaye mbiyami rinjaw ko nder kayedi par ce que won leeɗe nder kayedi goɗɗude no rinjaw woɗɗiri ni donc firti rinjaw contanu ko kayedi e kadi ko yettara Allah guila min gondi ha instant ko minen gondi ga place goto par ce que min koti Fouta ko kayedi mi ketata waɗat ben instant kadi min jaha wurto kadi min jeeya parent ji kadi min mbaɗa komin poti waɗde ko min dutto fof amen dara ko kayedi par ce que kayedi woni base o donc ko ɗo min jooɗoyi minen so min gummi ga nakshot walla nuwadi so min koti Fouta ko kayedi min gondata nokko goto ha no min gummiti toon kadi min garti ga kadi min mi yaha nuwadi walla mi heddo ɗum ko ni min gori so min dutti Fouta ko kayedi min gori en tout cas kam mboɗo andi kam ne mboyɗon woɗɗodirde ni par exemple mbiɗa ko 5 kilos woni ɗon so woni yara ɗum ko koyngal mbaɗen ko misi jam ɓurata arde par ce que to parce que to addoyamen to addoyamen to wi amin min jetti min defani yettade donc wona ɗum EDK en ji EDK yaltini no mixtape goto j'espère que somi juumani wonata ko hedde 2013 en e somi juumani ne gasa wonde ko hedde oɗon saaha fotata wonde walla ko caggal ɗum mais oɗon wonno premier mixtape moɗon premier min jaltini ko single goto aɗa andi EDK woni tar Cheikh Sy Diallo Demba wondude Oumar goto ne wiye Oumar minen mbiyatamo Mara on instant min jooba après majjum min mbiye min jaltini single goto de min mbiye min jaltini single o kadi kanko hawre on instant ko jiɗɗo ɗaccude o ɗacci ko sinks goto walla par ce que ko on instant aɗa andi yimɓe projet ko belɗa innir ɗum fof a innirat ɗum on instant ken hesɓe hen en jaltini ko affaire ko mixtape mais hokkuɗen ɗum inde single min mbiɗen ɗum ko single ko EDK tan woni en hesɓe hen ala il faut laaw ko EDK tan woni hesɓe hen walla heddiɓe ken hesɓe projet o par ce que nde garɗen e nder projet 2013 eɗen jaltini projet en meeɗa yaltinde projet ko ganduɗen tan ko arde jouer en live walla jouer en concert walla garen tan dal ko ɗum ganduɗen min gari e nder studio min mbiya min jiiɗi yaltinde projet nde min gari e studio o nde min jaltini on projet koye no mbiyatnomo MC min gari min jaltini ɗon projet o min mbi wadde min jiiɗi yaltinde single o wi min mbat 4 morceaux joni wadde firti ko mixtape wonno ɗon mais yimɓe fof mbiyata ɗum tan ko single min mbi ɗum andu hoorema par ce que ɗum min puɗɗiri pour respectude concept amin quoi parce que EDK eriɓe tentade kawral ko adi fof min mbiya bandiraɓe yo gandu koye mumen min jaltini projet o ewo ndende min jaltini projet o koye 2013 min jaltini projet o ko 2012 on no premier amen concert après 2013 min joui concert amen nder ɗo Nouakchott ɗo legal ne wiye Daira Aba nden ko toon konnomi R24 après majjum de min joui ɗon min gayni min jooɗi radio Chebab min payi concert aji Fouta min goni hen alhamdoulilah hande min jaltini mixtape Bataki Duna 2015 min jaltini Bataki Duna 2018 min jaltini volume 2 Bataki Duna ha hande eɗen gone maxi album mixtape uji eɗen jogui mixtape uji ɗiɗi e ko tati fonno wonde gotel noon bonnanen ɗum mbaɗanɗen ɗum single te ko mixtape uji tati goni ɗon on jarun ɗon ko wadde ɗum single mais mbiɗon yon mbaɗ mixtape minen ko mixtape min mbaɗi ko mixtape woni ɗon non min cikkannomi on instant par exemple ko juste aɗa yiɗi yaltinde projet kam haysino ko sinks goto et puis mais aɗa yiɗi yeyde ɗum pour mbaɗa hen concert cooma hen 3 morceaux 4 morceaux mbaɗa ɗum pour jaltina par ce que min ko ɗum cikkanno mbaɗirɗon ɗum e kadi aɗa andi affaire goto no woodi neɗɗo aɗa yiɗa wadde hunde taw gandal ma tottanima hunde par ce que musique woni hen ko gandal
e woni hen ko mbawka woni hen ko yidde ɗe gueɗe tati so ɗe ngala e ma pour jaha ko probléme ko adi fof e gandal ngal min jogui hande e humpito min jogui hande min galano ɗum hanki par ce que hunde a wonat hen ene ɓulanma ko pulaar wiyata ko ene ɓulanma mi sendi ɗum joom lettre uji jeegomo lettre uji joyo ene ɓulanma dal so ɓulanima après gona yaade aɗa humpito ko poɗɗa wadde ko nden emin naati hen projet o pour yidde yomin gande e yidde dañde hen hunde par ce que hunde so ala jencude wawa yaade pulaar wiyata jencude so ala jencude wawa yaade joni min mbaɗi manam jencude woni ko comme no mbiyen ko nafoore gartam il faut waɗa gartam ɗam woni jogoɗa caisse ma ane waɗa mbuñaari waɗa hunde seeɗa kaalisal pour ko mbawɗa liggorade hay bitika hoore muɗum so tawi a yeeyat ɗum bénéfice a ala hen moylolo donc ko ɗum woni haala ka min joobi hen nak min mbaɗi cingel o min dañi hen hunde eyyi min dañi hen hunde min mbawi wadde hen mixtape min mbawi wadde hen ko deuxiéme mixtape hande alhamdoulillah emin mbaɗa hen ɗum ɗo maxi album min goni maxi album ne wayno gasi kilipaji muɗum min mbaɗino hen ma won ɗiɗi ton hoto même plan après ma en garta ala probléme bon joni noon min mbawi wadde hen ngal ɗon gueɗal foof e ngal gueɗal ngal min mbaɗi ngal kadi yettere Allah ne waɗi hande dande wonto nana ene waɗi yimɓe yiyoɓe EDK face à face taw ko yiɗɓe EDK ene waɗi kadi yiɗɓe EDK ɓe dañani yiide EDK face ten face foof waɗi ɗum ko projet ji ɗi mbaɗɗen ɗi e alhamdoulillah Allah waɗi hen barke waɗi hen nafoore waɗi hen gartam ha jiiɗen yimɓe ne ɓeydo abbaje men dal donc ko noon donc an pour mi namdoma par exemple on jaltinino mixtape mbaɗɗon premium goɗɗo mbaɗɗon volume 2 mais pourquoi mbaɗɗon volume 1 volume 2 eyyi bon sa yi min mbaɗi ɗum par ce que ko des projets kandi il faut ko mixtape donc il faut waɗa 1 2 ko min jaltini premium mixtape ko projet mbaɗi ɗum ko mixtape deuxiéme fois kadi aussi kadi mbatti ɗum kadi aussi deuxiéme fois pour andinde yimɓe dal amin mbawi wadde ko ɓuuri komin mbanno kadi aussi e ha joni kadi amin ɗimmiti kadi wattude kadi hono ko ɓuuri ɗum ɗon aɗa andi so tawi neɗɗo aɗa waɗa hunde aɗa yiyana hoorema aɗa yi hen ɓeydare ne moƴƴi an hoorema kadi ɓeydoɗa kadi aussi donc machallah fan suji mun foof ne nangi to foti nangude ɗo ene waɗa ko foti wadde ko donc ne haysi kadi minen kadi minen essaye liggade kadi mbaɗa minen komi foti wadde ko min mbasa mettinde ɓerɗu men kadi aɗa andi fancement ndeysan parfois ha sa waɗi ko soofi omo ama hay wiide gonda waɗi ko soofi mais kadi minne kadi ñagotomi fan suji aussi kadi kamɓe ballal mabɓe hen ko woni holɗum même temps artiste so tawi waɗi hunde ko fewante a wawi jogade cuusal haalde joomum haalama ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo arrangé ani woto ƴeewa tan kanko welimi ko il faut ƴeewa an e hoorema ko welata yimɓe ko par ce que hande ɗe gandi so tawi waɗa musique foof nen hen gandal ngal foof wawa ardude hen e parfois on ko mbatta ko yimɓe yeɓaɓe ɓe gandata ɗum donc ɓen andoɓe ɗum ɓe wona gagnoma o somo haalanma o haalantama pour yo ko haalma pour yo muus mais kanko guiɗoma o hasamo haalanma mo andi ɗum ma muuse ma même andi no foti haalirde tan wadde fetti ko fansuji koyemumen kamɓe essata wallude artiste uji e banggue conseil aji ko mbiyata ko junngo woto foɓɓata en plus kadi ɓe mbaɗa feere kadi mbawa abonade par ce que ɗum kadi koye ballal ni télé Mbedda ni EDK from Fouta ni artiste fof bawɗo wonde par ce que naata cilika jomum abonda sona ko ɓeyde ma ala hustata ma naata toon mbaɗa téléchargé walla jeeɓa walla abonda gabonde ne nder fof pulago fof nder raprime fof nder surtout en afrique liggonden koye men kono jahatan en jeeɓoya woɓɓe ko eɗen mbawi wadde ko ɓuuri ɗum mais appui o woni ko wodani il faut yimɓe nangodira ballodira ka artiste koɓe artiste memanma goɗɗo memanma nden affaire o yahata c'est ça en tout cas ko haalɗo ko c'est très important de yimɓe ɓe mbattata hakkillaji melomanuji e tout e artiste uji fof ne jaggodirte koye mumen melomanuji nde natata kadi ene abonno e chaîne uji ɗi ene goppa hen commentaire uji mum idée ji mumen donc ko wona ɗum ɗon e yidde namdade projet ji ɗi mbaɗɗon hol projet ɓurɗo wadde it par exemple ɓurɗon yitade hoore moon bon min mbe wawi wiide ko bataki duna volume 1 bataki duna volume 1 woni mixtape o par ce que kandi ɗiɗi fof ko bataki duna min mbaɗi ɗum mais volume 1 mi yihen ko heewi kadi mi yihen ɓeydade ko hewde ne waɗi goɗɗi gaddi ɗum ɗo ga mais nder oɗon minen mbawi yaade won secte ko heewi e nokku to min jahano ete won andunoɓe min sababu mun mixtape no wirni 2013 4 morceaux mo jaltini pullo ko jambar e son goto love e son goto no wiyete état e wonde son goto hakkude amen comme si no min kebirni woni 4 morceaux e ɗin kadi aussi hewɓe ɓe wawi gandir ko ɗiɗon morceaux mais e nder yiide amen minen image uji walla concert aji ko nder bataki duna volume 1 min kadi ko yettere Allah e te kadi so min gari hen hewɓe
mbiyata wonde minen min kettotno ko ni woni ko paasi ko kañum min ko ɗum ganduno ko ɗum jenno mais ko sababude oɗon mixtape volume o saabi garal amen on certes diwanuji heeɓe mbawi yiide image amen face à face walla mbawi yebde vidéo ji amen aussi nden aɗa nden en mbita kam enen tan mbitan ko raprime fof complet en kewani utiliser côté image e ɗum ne jeyno ko tardinde raprime par ce que hande a yahata nokku mbiyeɗa wonde bon a jaaɗi son uji par ce que o rappeur ari ɗon ñande ni gulleɗa hen walla hunde fof keɓa hen dal par ce que minen min keeɓi ɗum wona goo wona ɗiɗi sa yi waɗi noon par ce que nden yimɓe gandano fotade hen walla wadde vidéo ji hen walla en ganda ɗon affaire hasine heewi ko seeɗa kona moyen tan wonno ala bon eɗen mbawi ɗum ne wawi wonde mais cikkum kadi hasin ko woni moyen o même pinal ngal natan oton côté à tel point walla taw en keɓano comme no mbiɗani kadi aussi moyen ne wawi wonde wono banquete e manquete men naddude par ce que hande kam yettare Allah surtout whatsapp o ari komɓe wawi min kam arrangé kam par ce que hewɓe batti yiidemi koye côté whatsapp o hen profite ko heewi en tout cas ni yurmini hamma mais ça veut dire que eɗen mbawi wiide ko heewi waylima par exemple ko manquirno en nden ko heewi avec nouvelle génération wayli gueɗe ɗe wayli no feewi e kadi mbeɗa wiya kadi fansuji ha joni kadi par ce que mi oppotaɓe e chaque fois wotoɓe guuri tan par ce que yimɓe dépassé han kadi ni envoyam bluetooth sarid hyper whatsapp ɗeɗon kadi yimɓe dépassé ɗon te poti dépassé ɗon kadi aussi naat ka wawa joni ko kewi wat téléchargé tan ɗum tan joni ko fof ni ko an clip yalta mi envoie ma lien bon min de mi wawa ana wawa galle mo fof mata wawa so wawde legal mo fof wawa so wuuro mo fof wawa so sehlama fof wawa so ko ɗum ko ɗan joni ha sa wawa téléchargé naata jeeɓa hasim ko ha waɗa quelques secondes après kadi so tawi abonnoɗa like commentaire hasa wawa windude waɗa hen par ce que ko mba ka wawa windude fota wawde a wawade b walla c walla d l'essentiel fi ɗon tan jaaha haaju ma par ce que ne ɓeyde usta en tout cas ala ko celli ɗon haydara ala par ce que ma ɓeydo woni mi envoie ma lié après mi non min kay sino sagam envoyé han vidéo walla sin sam envoyé am audio te min mi waɗi fulde fayida fof par ce que mbammi ko wona hunde wemde par ce que kanko hormo ko waɗani ɗum mi wawi wadde énergie am fof e inspirade yobde clipaji n'importe affaire donc mi waɗa kadi page am kadi ko kalis mbaɗam hen pour nannude mi chaîne o après kadi mi recherche ɗum kadi aussi mi weddoma ɗum kadi a mbiya donc mi télécharge ɗum mi télécharge ma ɗum kadi mbiya weddami ɗum a waɗani hay son carte 100 kam wawa envoyé ɗum min saaha noon mbiya a yi envoyé nam wiya wonde ala probléme to gomde kirɗum seeɗa gasi après sa jogui hunde tan nelda ma envoyé ma on pointere waɗen business waɗ tan waɗen business e kay ko mbiyata ko ton dona don c'est ça kerti mo neɗɗo fonno yewoyde so envoyé ma tan a envoyé ɗum normalement ha heewa kay ha woni sa heɓani kay mais ko wona ɗum sen garti e messi jam jinmi namdadema ko par exemple en no réclame ko heewi ko alano e nde puɗɗoɗo ɗon nde par exemple fitti génération oɗon gonnoɗo ɗon o ça veut dire que hol différence jiiɗon entre new generation et old school uji par exemple aɗa andi waɗin instant goto mi mbeɗi yahanno ɗo ha kawrimi gayni goto ne heeɗo son amin Moussa Ndiaye o kam joni noon mbeɗa jooɗi mbeɗa yewtude e gayni makko goɗɗo on wi kam o pourtant o ko rappeur oni mo ko holɓe o EDK o min anda ɓe mbiyataɓe min gandu EDK yimɓe Moussa Ndiaye ɓe mbimom son Moussa Ndiaye mataw kamɓe goni ɗo o ala mbawa ɓen o wawi yimde ɗo mbimomi koma o par ce que ɓeɗon ɓen hande machallah de ɓen mbimomi kolko tagui ɗum o ɓen machallah meeɗa yiideɓe kam kono ɓen hande mbeɗa andi keewi kalis de ɓen jimata ɗum ɓen tampini Moussa on instant ɓen poti hewde kalis bon après majjum o hindi kam son mbimomi mo wi ko son amin ko minen oui non onon min jamma e ñalawma suba kay ki hiiɗi ko onon min mbawata heɗade onon tan an tan soma kañum min pawmi mbimo ok ko nice ala probléme firti ko nden nde clipaji ngalande walla nde yimɓe mbattano clipaji nde ne tampi par ce que ko adi foof neɗɗo heɓɓe ene wawi nande dande ma taw wawani yiide mbadi ma e te ɗum moƴƴani artiste par ce que artiste jeeyata ko texte et image o namdi ko il faut mbaɗa clipaji ma jogoɗa compte ma YouTube mbaɗa hen mais minen somin mbawi wadde ɗum min ƴetti haalis amen min perima no Diallo wini yataw yimɓe ene mbawa abonnade compte o sukaɓe hande ɓe kamɓene ɓe mbawata yiide gartam ko yataw wonnoɓe lesɓe kañumen wonko puɗɗi yiide gartam par ce que musique way kono ko sa tawi baba liggima hocci gallol waɗe galle
nde mbawa an aɗa andi mon mawɗo goto wino kam jogi hundi galle ko tugaji kono jogi galle ko tugullaji sa tawi tugaji mbaɗa mbawa jogade anen coggu tugullaji kono sa tawi tugaji mbaɗa ma dogan tugullaji doga tugaji so ɓoyi seeɗa paɗon mon jiiɓami quoi eyyi reftu hen hundi galle ko tugaji kono jogi galle ko tugullaji kono sa tawi galle hundaka tugaji seeɗa jubbana tugullaji seeɗa jubbana tugaji ma yaha paɗon tañ taw ala ko gasi raprim ko ɗum woni probléme mum en tout cas keɗiɗo affaire o bawɗo windandemi ɗum yo windan kam ɗum waɗana kam ɗum less commentaire uji min mi essayé somo ɗo wawi famde par ce que haala komi ronki famde ɗum mais en tout cas continue joni noon raprim ko ɗum woni caɗele mum wonko tawnoɗen liggaka guila adana machallah mawɓe meɗen joobi to banggue ɓe dappi mais probléme o ko nden pour tawa son e nder youtube ko probléme hande enen garɗen jaaruɗen ko banggue on kala artiste mo jiiɗa ɗon jogui compte mum youtube joni noon public o wonnoɓe nden ɓe pour ɓe par ce que ɗum ko en hesɗe mabɓe pour ɓe mbawa abonnade ko caɗele il faut ɓe kolle il faut yimɓe kaaɓe e ɗeɗon gueɗe joni noon an babiraɗo nder musique o ha hande jareteɗa ko a suwa dañ woni hen abonné ji ko seeɗa joguiɗa e min puɗɗiɗo hande one ko noon e puɗɗiɗo nane one kadi ko noon ɗum waɗi eɗen jogui caɗele to banggue enen ardiɓe koye mumen eɗen jogui caɗele ala ko haali heɗɓe caggal manam ardiɓe men ɓe jogui caɗele ala ko haali enen kadi won heɗɓe caggal men kadi joni musique mbiya rappular ko probléme ɓolo probléme gonɗo hen o ko il faut kam sacrifice gurdam ma tan pellita yidde par ce que min ko nanami ko yimɓeɓe mbiya we sa wi neɗɗo par exemple rap walla neɗɗo wima rap mauritanie manque yaade goto artiste goto wima we manque yaade par ce que wonnoɓe ɗo ɓe liggaki ɓe mbaɗani temps c'est ça que ko joni liggey fuɗɗi quoi ko noon mbiyata ɗum ko yaware quoi ɗum ko fenade e bonnedagal neydi an arta tawa baba man darni galle ha goɗɗa mbiya baba ala ko woni ɗum kam min mi wiyata wonde ɓen ɓe liggaki kono sa nani ɓe yimɓeɓe ne mbiraɓe noon tan mbirtaɓe noon wonko ko jii hande ko hesɗi kadi ko aduna yahata kene développement yahane change wonka andano aɗa anda a faami wonka andano jaaha aɗa anda hanki kamɓe wonko ɓe kawri ɓe mbaɗi ɗum en tawi ɓe joobi tawɗen ko raprim ne woodi soɓe ligguno ko ɓe liggorako ha raprim wiye raprim enen tawɗen ko raprim ne wiye raprim garɗen eɗen joob toɓe gaccirno paɗel ngel ɗo eɗen jiiɗi yettinde ɗum to jiɗɗen yettinde ɗum ɗo yo Allah hokke en on sembe kono eɗen gandi kam rappular tellement ɓuuri mettude rappude nder aduna o fof ko rappular par ce que fulɓe ɗemgal ngal ne teddi ko adi fof ɗiɗi koɓe wawɓe wiide he ɗum hay école pulaar ɗo nde min jahano min janggoya ɗon a tinata tan jiya hande 16 yimɓe ɗiɗo ɓawa janggo jiya yimɓe tato ɓafti jiya gotel aɗa andi firti ko e mbawi wiide hami joni noon ko rappular kadi ko noon wayi a yiɗat nanga guila nde ɓe tinanoma tintinaɓe haaɓe tinma toɓe poti tindema ɗo hay soɓe jiiɗa tindema ɓe tinnete wonde mbaɗanoɗa concert e nder wuuro moɗon pour yimɓe nata ko probléme hande noon neɗɗo nana concert ma fali force waɗa kolo ha daña billet muɗum firti ko an ligguɗen tan gaccen wiide ɓe liggunoki mbaɗen koɓe mbaɗano ko kamɓe mbaɗi koɓe mbaɗi ko yo Allah hokkuɓe jobdi mabɓe noon e koɓe mbaɗi ko walla ha ɓurta noon annen Allah hokkuma wadde ko mbaɗɗa ko walla ha goɗɗo kadi wawa wadde anne ka waɗano ko poɗɗa wadde ko ka baɗo ɗum tan goɗɗo o so ari kañum ko waɗata ko foti wadde ko tan ɗum woni ko jinnomi ha bien vrai ko haali ko par ce que en jii hande raprim hayso nouvelle génération ari nana adda ko alano par exemple koɓe gaddata ko so wodano pour ɓe gadda ɗum mettat donc sen jii eɗen mbawi wiide no wini au school uji won paɗe maɓe joguino ɓe jaɓɓiri ɗum to heewi mais won toɓe keɓano yaɓɓude en fait ko enen kawri hen donc ça veut dire que il faut jaɓɓen toɓe jaɓɓano ɗo donc sen jii eɓe mbaɗanno gueɗe kewɗe kamɓe puɗɗi raprim kamɓe puɗɗi affaire uji kewɗi e raprim donc ça veut dire ko won hara ɓe kaɓa e hare nde donc nde gasani mais heddi ko arɓe joni ɓe pour continude ɗum donc sen jii image uji ne mbaɗatno nden mais hedro ko hewani walla moyen ala walla kadi pour jiya neɗɗo jogui ɗum ɗo ngo ene limo pour joguiɗo affaire réalisation e goɗɗum donc yimɓe kadi nden mbiyanno hewɓe mbiyanno ko affaire o ko fijirde par exemple mi watta hen haalisam par ce que min jiyamɓe tan ko neɗɗo yettoto tan ene dépasse par exemple ala gartam quoi donc joni yimɓeɓe puɗɗi wonde famde heddiɓe ma yi neɗɗo hande jogo haalis mum ne wallita artiste ne produire ɗum donc nden hay somo wonno hewani donc wona ɗum ɗon kamɓe ɓe liggima ko poti liggade ko eɗen mbiyaɓe chapeau vraiment koɓe mbaɗi ko affaire goto ɓe mbaɗi koɓe ponno wadde ha joni kadi hono mabɓe kadi nanɗo kadi jaada men kadi ene dusde meɗen kadi ene mbaɗa kadi gandanɗa hoorema
wonɓe ɗo ɓe ko ngala moyen pour wadde donc eɗen mbiya en calminiɓe de passage e ko wona ɗum ɗon donc jehen e affaire goto soten après yimɓe garta e projet moɗon joni donc ko wona ɗum ɗon mboɗo yiiɗi andude EDK holko woni probléme mabɓe kamɓe holko wonno souci gonɗo hakkude EDK e GMP. Yeah, a namdima aussi bon minen hakkude amen GMP haydara wala ɗo mbewa widema sona rap kam nan hakkude amen mais à part ça ko heddi goɗɗum ala hakkude amen so tawi anduɓe rap ɓe keeɗo rap eɓe gandi ko woni rap minen e GMP e woɓɓe fof ko rap to woni hakkude amen rap noon woni hakkude ma enne ɗo way kono hande ka porto makko football équipe ma jigim équipe am jigim hasi ngen jiidima baba sa jagui bal tan so marim tahlere way kala wadde rap ni wadi takhlude wala rap ni wadi takhlude kañum kay ala ko ala mbiyam so wonno bal tan a yiyat ha clair te ken mbawi kete aussi ha wondirano bal ni ha joni sa welama sa yiiɗi tan laftinda tan wawi laftindade donc minen rap uji ko terrain tan so min potti après sifli tan ko min daw bit min jilto victoire min jilto mais hakkude men GMP ala hay problème goto so nato mbiyami ɗo rap tan de woni hakkude amen rap non ko rap so tawi faami ko probléme rap min jiɗi namdade par ce que sen jooɗima ɗo ko à cause de rap grâce à rap poɗen jooɗima ɗo donc probléme rap o par ce que mi yi kamɓe ɓe jogui morceau goto yero mama galo et puis onon kadi on jogui yero mama galo ça veut dire que e nder vidéo mi manda e nder son donc ne waɗi pencuji nan nder eyyi mamsodi bon a haali sa yi mbimo ko rap rendini min par ce que neɗɗo so tawi a felti widara ƴetta concept yaroɗo hattani ɗum tigui tigui eyyi so tawi a heeɗima sondume paasi bon wonko ganduɗa hoore ma ko pulari ko haalana haali hikka jaabe muuri wonko ganduɗa hoore ma aɗa wawi haala ɗum hande janggo jabtoɗa ɗum wonko ɓe mbino e nder son uji maɓe kewɗi te ɗum kadi ɓe battidi wadde e ko wona ɗum ko yarmama gal mawɗo mo jimo woni holɗum avant eɗen ɓenna il faut kalno ko ɓooyi ko ko kalno rawane ko il faut kala ɗum eyyi donc memema ɗon côté seeɗa par ce que mi yiiɗano nadde o toon banggue ka comme si a namdi gabrem mi hamna parce que waɗino instant goto ɓe mbi kamɓe so tawi arti ha yimde tan mbaguel eyyi ɓe déposat makuji yimde loof eyyi so arti tan ha ɗon kamɓe maki ɓe nujƴinat ɗum te mbi sikki hande ko mbay jalala tan woni ko heddi ko waɗaka kala biyanoɗo wonde yimta ɗum te pourtant min banggal mbe wawi neɗɗo wawa yimde gaha ko wona jilli par ce que wawa yimde ko ganduɗa ma ka yiiɗa an yimde saɗa yimɓe ko waɗi fof an ma welma to an mbawa yimde ɗum donc so tawi ma welma te ko yidde woni beelam ɗam donc sa wi wonde a yimata guille te ko artiste e artiste ne foti wonde polyvalent foti yimde kala ko wuura e kala ko guurɗa kadi an e hoore ma so tawi aɗa wawi ɗum yimde ñima ɗum e ko wona ɗum ko bon gartane somama yarmama gal oɗo moɓe jimmi donc eɓe jiiɗi wadre mum walla ɓe mbay kono mum hasen jiyani yarmama gal en nani gol walla yarmama gal e sen ƴeewi min kalam ko point de vue min côté musique o e côté clip o e hoore mum hasa wonani hunde nde a yiiɗi wontude walla wonikinade hunde nde wat ha yimɓe mbi wonde en tout cas mo nande hunde si en e nder vidéo mabɓe o ɓe kollirani en comportement bawɗo etkirta ha ande ɓeɗo ñemtinde ko yarmama gal gasi nan ɗon par ce que hay chinois so heeɗima rek hassin ko anda koɓe jimata ko on wawi wiide o ko pullo par ce que waɗi so mbaɗi yarmama gal déjà ko yarmama gal waɗanno par ce que golol mum kam en mbawi wadde déjà mais en mbawi haalde mais so tawi ñamtugal makko walla kanko no wano en mbawi wadde ha gandarma oɗo so dari tan anda exact tawi gandori yarmama gal en tout cas ni yarmama gal wana est ce que an jona imagine ni par exemple kamɓe scénario ji mabɓe ɗi wonko ɓe jiiɗi haalirde ɗum par exemple sa ƴeewi nder hen ma yi snipe nana waɗi tengade a faami et puis neɓe mbaɗirni goto fof won scénario ƴetti mais est ce que kamɓe joni e a miijaki wonno ɓe jinno waɗirde ɗum si wonno ɓe jiɗɗo waɗirde ɗum kay bon par ce que ko adi clip o no yalta mi yi ko waɗa partage e ko waɗa demande yo adde ko waɗa demande yo adde ko mi yi ɗum te ɗum arani hen déjà min hoore mi yi ɗum en plus kadi aussi mbeɗa courage no ɗum hen e won sette yimɓe jogorɓe o yaade ne mbaɗi aɗɗin vawi fuuji mais à la fin ɗum fof ɓe elmin ɗum mbaɗani hen ɗum ɗon konko mbiyatmami no so tawi wonde aɗa wi wonde hoore ma hande komi gaynako wat caaya ma mbaɗa sawru mbaka sawru ma
ni tangare ma sawur ma tout ça donc portar en fof ngona vere hasa ala bale ala bi ala nyel ala nagi ala tous ça day na foti foto ma wor ça wedi ngore ko le gayna déjà on ton timmi wada par exemple image pullo mais est-ce que odon son ad wawi rokkude kamen a cappella pour yimbe kedo dum wala ketto dum en fait mbara hokkude ma cappella bo min gam kewno non ko wullude mais on so mi wadi hen rap seede hay dum ko seede bobe to mi cikkanno ko mbeddo don ko buri don liggodo ma en gusontiri ka son buri don doke Allah wadata ki niki jiiro majira do hunde senan tan yilo meji sifanade kayde ko gumdo kono wona kutide jiti mum en yilo bida wonde kade bonine jikku cikulel momin kollinedi mbado wawi mbele kewal jeddi gittani do yaware accumi haddo be mburi people am jengana be jimando foko wadi sens yaro mama gala buri do odo morta kama ala sens mbiye mbawa wonde yaro mama gal pullo be wado hoto nandine bene biñal ngob mbiye mbawa wonde mbiye mbawa wonde yaro mama gal pullo be wado hoto nandine bene biñal ngob donc yimbe ngarte hongi jeeri hongi waalo fobba nama jonbe beeri jonne leeri gesa ko mawni kala na wiyama ni ne wadi keeri gembi kam ko Allah gembi mako feddema bondonede wino ma dum ko foddema halanam balum te way feddema hoynuma woynuma holluma rap chadid manana ma ede ko ni worbe ne kala me ano sharab rabma sen janga ya sudub darab hey darapi kabrito hoyni hew joni kadi mi milla wo bayano debbo shara wiya sa kosam bone goso nder posam ada andi ko bodi jeaka kosam yeah donc Mr Jam est-ce que ada wawi beydade clairante yimbe be on touchi ko holdum wonno hakkude mon e GMP ya ko problème mawdo parce que rap ko problème so rap problème wona kam ya ko problème est-ce que ça va ay jallo kala boggi jallo tay tar ko boggam din ti de boggam taji fo ta ko boggi jallo ti jallo yidi wadde masala ha wona ha joni min wada masala kon non masala mo bada mo ko gonga adani gonga halde gonga haydar bonnata dal min galda me problème min gona hasideji mabbe ko gonga jallo wi ko min galda be problème ko rabuni hakkunde amen min gona hasideji mabbe min gagnani be jam kadi won sikkobe wonde minen tagi amen clash debe ko yidde mabbe hunde parce que min batti jour de concert gila 2012 mi jouat ko gure saray taw mi joine concert nder keheji premier amen concert nder keheji ko 2015 min jabbe koyda amen min je ha galleji mabbe min invite be ko sorti mixtape amen wonno kambe mi jogi tolo on insta don parce que min meeda jour don kambe be joui don min gari min bibe ndokke min jungo ballondiren o concert no yawtiri ngare min invite mon bismillah mo be bi min e wi gol mabbe kambe mélanger mabbe fof wi wonde hoto min badbe affiche kono mabbe ngar tebe ngarani min cokno ko be ngone affiche bati yimbe mabbe baw arde haydar bonnanta gonko bonnanta be meeda wadde programme be chiftoro min kono min so min badi programme min chiftoram ko problème wala wona problème do so hasir ni haale hol gondo hasir bado programme chiftorma e bado programme chiftorani hol gondo hasir yo jijo be kal min ko ngadu tan gon amdade ko joni non min badi ko min badanno be won to be jabbi bindol mabbe min be nyibe min kaali wonde do be jabbe bindol mabbe be nandini koye mabbe ko be nandani fodde wiyeede ko dum be woni bibbe fulfulde darini be fulfulde be nyenbani delal Trump nandane bagbo en anonani parce que ben ko be fulfulde hayso bagbo ko africain wona fulfulde minen ko fulfulde min tentini dum min bibe wonde yaro mama galo buri do biebe kadi be mbaawa wonde yaro mama galo pullo bewdo wara nandinebe be biñe ngoba min ngari min pi on son yimbe be bi wonde kambe ko minen kalasha be kambe be kalasani min jidno namdade yimbe croiser les bras ko asko wala ko holnum croiser les bras mi fino son yaro mama galo mo jeyi croiser les bras ko GMP jeydum be bi be kalashani amen be biani min haydar ko minen kalashi wona minen bi yaro mama gala yornani tumu minen bi nyamdi mawdi herjintaake dum ko gonga wona yaro mama gala kay anani yornani tumu be bi minen jorni tuba ha les te coggu sentir nanay posam après son amen min rufe nyamdi mawdo leydi te everybody ko min te so mabbe yaro mama gala oye kadi be bi hen bange amen nanoga be kebirga ko sengto I an kam sengto ko minen jimi dum yaro mama gala yornani tumum ko minen bi non I ono so jaabi min don musani ben
musibe tan ko wonde to min ngari minen min jaabodo yobe pimin tan min deeji minen hoto min jofto minen min galana hay goto en hay goto min nanganani bonani kono so neddo wima alda ma e problème kay ya raw so wadi hunde mo siftorma ya raw mo siftorma e der gongara e gonga wona seyre nagal musique ala affaire de nafi gagal wodi en tan ko gonga so tawi neddo ada nandi kino e ka wonani a fud a feña junjuni parce que mawbe ke wiide sa sagata fayda ma wendu hay so ndo bebi yo teppon ma tawe don parce que ko gonga don an ka tumdado ndu wendu so ndo bebi ka yo tepp ma tawe don adandi ko wendu sa lo fima tan tepp ma tawe don so yori wona kambe no min jaan on teppon mabbe min kaali ko min kalanno be batti sukabe ne nule yo ƴetto yumiraba men dow sen mais est ce que dum don est ce que wona wonon tan sikkiji modon tan cikkuron ko sukabe arandi sanno sukabe ƴettor tan kanyumen kolla kanyumen tan ƴetti e kono ƴettoro e nder textuji mumen di kalata di a famat vraiment dido textuji ko textuji nelaadi be défendre ko wajibe haade non wajibe en jinno labde hen yo ngarme mbiyabe ey minen min jida naron dido demunuji warnaate e geda men soron kala tan kono min birat minen sukabe men ni kon onon jabara yimbe wobbe naata minen min jabara hak musical na min jahanara hakkunde amen e clash min jabara minen ko minen tan jahando ko amen so ñi amen colita ko minen so koy kono amen kelita ko minen rab non wona hare ni kanyum ko hare ni min ji ñoolaabe ha batti wiide dum do gañ min ji ñoolaabe ha batti wondirde hakkunde sen ne biya wonde kanyum min buri min wawde rab minen non so watti ha jowmen daron wiye ko wallahi billahi minen buri ma wawde rab te kadi yimbe ma e koy mumen dokkuma ko dole wonde ko an buri min wawde rab ana watti ma gondira pour ha andi an buri kan wawde rab fitane hoore ma do laaba wawa kam rab walla mo laaba way rab kada mo laaba mbar way rab joni non affaire goto no wodi bindi amen gona goti nandani quelle différence minen ko fulfulde kadi min daroto ko bindol gandanda hoore ma famminde minen min respect concept amen eri dental kawral ko wajuji findinde famminde weltinde parce que musique ko anti stress ko gonga GMP ko waddat ko watti GMP mi anda ko mbadata dum do ay namdade be kambe min kala min som heedi nanen ko jim pular en fait min jim pular mi nani e jim pular mi nani kon an ça veut dire que an hedra ko joni warses EDK ko yimar pular ko annan EDK ni yimir pular ni pular EDK sa wiam joni EDK famdo GMP famdo holame mo nawdata e américain non min mi hali min mi jijata en fait non mi jijata parce que mi jijata parce que adam pourquoi parce que non adam pourquoi par exemple sen jidi wiide par exemple mi som yimon dow chaîne a fami jëm kad wadi fermeji jëm mi kad wadi ad wadi pantalon ad fawi goddo mi yana wadi caaya en fait non aso wadi anduma en fait piano ko caaya la no danduno dum non min yeni wadi caaya dow chaîne par exemple min mbar way wiidam les ad wadi affaire par exemple min parfois mbar way wiide photo ko snipe tam on wadi dara wala wadi temps adiya video jamen yo mbori yeb man battuda yebde video jamen to min bad pantaloji simisen ba boyan wi tan boyan ada andi ko boyan o riya do fof ne wona ko en fait o hal tan boyan firti minen min gontinay ko min goni ko joni non ko inde hitande min gaddi son uji pantalo e simbi sen e gede banno ada ko tagi dum hadema sa remi mais est-ce que par exemple so visanno do wona joni tan jittdon do botno wadde ko taw mbadino kam be bi sa remi hadema nanude fawru sa remi ngesa bamum kay a acci ngesa bamma kersata tan ko sa wirtini fawru bamma anani dum e fawru bamum kay parce que battari mabbe sa nyama so wona gom walla ngara tawta don kono ma nyam taw yumma nyamani mais sa remi ngesa bamma anane fawru mun kalto sagara fiti becci wi galla men defi do wiidi ni minen galla men defi hade amen remande ngesa bamum kayri min gadi remde ko gesa babiraabe amen min bonni ko min goni ko ha min tintini yimbe ko min goni ko jonnon min jidi wonde kala ko min jidi nandi kinaade min nandi kino donc ça va donc tiagal dum don après yimbe ne wayno ero fuddim woddoyde donc yimbe naate demen projet gonade kesso holno way jaajef donc en beltin mi kadi aussi ha joni yebi ko men be bo projet e mbawi wiide o boyi mais kadi yettara Allah wonko wada hen ko heewi ha yetti do to yetti do déjà ko mois de janvier min jidel tindem kanko fof complet
mais avant den mi jogui clip podɗo yaltude le 30 novembre oɗo inchallah e publicité makko aussi kadi nana yaha kadi yimɓe ne battin hakkillaji kadi aussi no fewi e ñagar kadi yimɓe kadi aussi no mbawata nangude hen no hannirta ni par ce que en majjani période mo yimɓe gummi o surtout kam enen artiste uji foof oɗo corona o bloqué ko heewi ko ganduɗa hoorema tardini men trop mais kadi ko yettata Allah ko pulaar heewide ko waade wawi dañde fof yettiren Allah donc minen kadi mbiyata alhamdulillah projet o waɗama ha yettima to yettiɗo kadi machallah dañi nanguɓe hen no fewi ɗum no ko yettata Allah donc en mbiyata yimɓe préparé inchallah mois de janvier o projet o arat mais mois novembre oɗo 30 inchallah eɗen jogui nouveau clip so Allah jaaɓi eɗe wiye look kami mais projet o no wiyete bon projet o wiyete ko maxi album ya combien de titres ko surprise wonata ɗum kalta mais titre o ko kañum jam ha heewa ko ɗum woni titre o donc projet ko maxi album jam ha heewa pourquoi on kokkatami nombre de titres uji non ɗum ko super prise waji ɓe mbiyata ko ɗum ɓe pattana poste o yalta plus kay ɓurta andude taw ko par exemple min ganda ɗum ɗo ɗiɗo son uji gonɗo kono min ganda temuji ɗi min ganda ko woni nder affaire o déjà gasi mais minen ko mbiyata o affaire o arani ko hunde lowande e hunde janggande wona gotum amin mbawi wadde min mbi waɗi ko tel yaha affaire o heddo on mois walla quelques jours min dañi thème goto risque min ɗofo nder hen nden noon après kadi non rustuga ala ko yesara son mbaɗi émission gongol e haadi ba walla e duuɓi du walla ko waɗɓe mi salminiɓe de passage kalon ɗum après kadi min garta kadi mbi bo min mbinto ni après kadi mbigal ni non donc no mbirwami ni tan affaire o won surprise rek inchallah comme si so heddima quelque temps ma fof yaltu jiyon ko woni hen en attendant sound uji walla clip aji ɗum yalta woni clip aji jaltude hen ni machallah par ce que en tourné hen à peu près ma won 2 clip yalti comme titre goto Mali e titre goto Jombajo te Mali o ko obama tour ɗum aussi kadi machallah waɗi no foti wade ni kadi aussi donc eɗen gara kadi goɗɗum kadi aussi bo Jombajo ko Mans Beat Dream Music kanko ka jogui projet o complet aussi kadi min beltanimo no fewi kankone jiɗon nanggue oppani omo tinni amin no fewi min liggidima heewa noon ha joni kadi min ligguido heeɓa mais hono makko taw min cuwa yittawde eti kadi min birta e ɗum kadi aussi donc Mons Beat en calminimo de passage caggal ɗum ɗon yimɓe gartanen kadi mbawa haalande min e projet o ya projet o nan ɗon tan won ene wawi mawne koye yimɓe ene wawi mawne kadi guiti yimɓe mais minen kala ko min mbaɗi min jawat ko min mbaɗi ko ene wayno tan ko yidde ko tufam tan yidde hokkude fansuji ɗi no beltori kadi seeɗa ha sahade min garata emin naata e dawal gongal pour wonde nadde album walla nadde goɗɗum walla nadde goɗɗum eywa min dañi nak yimɓe nanguɓe juuɗe mumen comme no jarno DJ Obama en wonde mi salmini kadi bébé Aïcha en woni États-Unis Amérique oɗon kadi totti amen jungo e woɗɓe Amadou Sow Mali min jogui fansuji Mali gare aya jungo kon gon jungo comme par exemple aɗa andi enen artiste uji hannde ɗe eɗen cohli yimɓe walloɓe quoi neɗɗo ƴettowo hay sorno ko bus sappo muɗum waɗa nde hen ballotire ɗe minen min mbi emin gone projet uddidde studio kanko o waɗi hen jungo makko kay wona seeɗa jungo makko haala belka haalis makko fof nan ɗon par ce que neɗɗo biyomo jokku golle tan ko ballal tinno ko ballal kono ne sohla kadi guitto hen coggu hay so kafe emin jogui Foutanke en nde min mbaɗata ɗo clip amen oɗo kanko ɓorni actrice ɓorni ɗum on kadi ko noon emin jogui pourquoi pas on ballata makko min mboɗo jogui projet inchallah mamin balluma e makko ewa kadi gueɗel gonguel so ɗon ɓenni Mali mi calmini wonɓe Mali par ce que fansuji amen nan toon haqqan min tini kay vraiment kay fansuji amen nana e nder Mali de mundi Mali ha cikka EDK jeeya koye Mali Sénégal ga ko der firti EDK joni natti wonde EDK Mauritanie tan EDK Afrique gongare walla EDK aduna c'est pour l'essentiel min ko jimmi wiide oɗon bébé Aïcha mo mbiɗon ko bollolo en tout cas EDK ɓuuran tel mbedda jogade projet fami donc emin jogui projet wat feere jiiya min donc ko wona ɗum ɗon aɗa andi debbo wonto debbo ɓurata gorko wonto gorko ɓurata debbo e ne waɗi worɓe ene kaala kono waɗi rewɓe taw ko waɗoɓe pourtant min kaali haala bébé Aïcha tan ballal mum e darde mum jallude men jokkodiri e debbo goto nan France mi yejjiti inde makko no wiyetno Kadija onon Kadija Cefel Diagne debbo mo alana aussi on kadi machallah e projet aussi kadi miijo makko nene no fewi ɗin numéro uji kono garduɗi ɗum ha tiiɗa e ko rewara Martin Linda on ko debbo mo Mali on ko Bamako jooɗi aussi ko télé kadi aussi woni kanko ne hoore makko machallah e mbaɗi hen kadi ko waɗi fayi
yimɓe neke sen mbiya limtu ɗum hannde mbaala ɗo en plus kadi woɗɓe jijiɗen comme DJ en tout cas courage parce que ɗum ɗon en fait artiste uji en cohli ɗum surtout ballal donc artiste uji en cohli ɗum ne feewi e ko wona ɗum pour bref yimɓe par exemple kalnon amen projet o to yarete et puis yimɓe patay par exemple darniam konngol mo mbawa wuddude émission projet o joni en waɗi projet o gasi haalani par ce que tomin gonɗo min mbaɗini ɗum vidéo ji tati vidéo nayaɓo nana fuɗɗe soit gas e joni vidéo tati mbaɗaɗi ɗiɗi gaccanoma heddi ko goto ne foti ɗaccede ɗo e le 30 a faami e ɗaccete ɗo e le 30 ɗi projet ji noon ko fate son uji ɗi e gueɗe baɗe noon ɗin kam ne wayno pari nan leeli kono haɗata amen wiide min kalanma ko ni fota walla ko ni fota ede en hamdino e gueɗel gotel Allah totti ɗum ede ka kañum min jooɗoto tan joni Allah hokka ɗum ko foti yimde joni naati ha studio joni nan ɓeyda hen parce que ko non artiste foti waade ko mais projet o holto ligga projet o min liggima hen hunde comme no Hems Mbaye woni tribi record min liggima hen hunde ew min jeehi hen hunde e min poti nannude ɗum ɗo no mbiyanno ɗum broadcast production e ko heddi ko noon ko hedde DJ Laos en walla mbiya ɓen fof min jiiɗi liggidade mumen mais ko heddi ko studio woni Dream Music ko ɗon affaire o jooba gongre gum non Dream Music woni ko keydi par ce que kañum Dream Music ko galle amen pour pama firti par exemple onon no gummi Knockshot jaaɗon Fouta pour waɗoy toon projet moɗon eyyi ko ɗum noon min mbaɗi to min gommori wona minen ko Fouta min jeeya to min gommori par exemple sa yimi wi gummi ɗon ko Knockshot paɗon Fouta par exemple tawi ko ɗo ɓurɗon imposade pour wadde ɗo projet ji moɗon e tout en gowani yiide artiste ummo capital pour yaade Fouta par exemple pour waɗoy toon projet parce que wiyata ko ga ɓuuri wadde qualité ɓuuri wadde tout ko gonga min jiiɗo ummiɓe ɗo joni ɗo de ɓe goni ɓe jeehi Fouta to ɓe mbaɗoy toon projet mabɓe e nder Dream Music comme no par exemple Toubi liggoto ko nder Dream Music toon projet makko woni sa ƴeewi ne waɗi woɗɓe nanɗo comme no Major Khalid projet makko waɗa ko Dream Music pourtant Fouta woni ko keydi woni GMP 100Tinel ɓe kaltaɓe ko keydi mbaɗata projet ji mabɓe faami donc minen ko toon tan min jobata ko keydi min jobata après min gara ɗo noon min mbaɗa ko min poti wadde hen ko min jaa nde min gummoto ɗo min jaa comme no yidirde yaro en e gueɗe ban noon min dewori ɗon woodi kadi ko min mbaɗori seeɗa min garti kadi min dummi ɗo kadi uniquement kadi pour waɗoyde projet ji amen min jooɗi min mbaɗi ko min mbaɗanno min garti par ce que kam liggey amen to noddi min wayata amen comme no dawol guese ni min jahata tan min jaha min liggo min garta e min calmini yaro so kanko ɓette ko kañum tan par exemple ko rap tan impose ɗon ko rap tan jogui ɗon liggey non minen min jogui métier amen min jogui métier mon fof ne dawa par ce que ɗo kala artiste biɗomo dawata ne ɗano boneyane e mum par ce que artiste musique yadata koye moyen ɓornuli ɗi ko moyen ko jaltinta son o ko moyen clip ko moyen hay ko ñamɗa ko moyen ɗo joni to daariɗen ɗo ko ɗo min ko koɗi pourtant batima joni ko min luuɓe de ko appartement woni ko jefta sa ala moyen ko joɓirɗa wona a yaltata en tout cas EDK min famaniɓe quoi affaire kewi business less parce que min mi yi yaade Sénégal jokkodira yero en e tout a famara won business uji goɗɗi ɗon mi yi son goto ɗum mbaɗa niwi en fait pour ok yaro aɗa andi pourtant min ɓooyi yimde yimɓe de wona yaro min gaddi yimɓe min jimi Moussa Ndiaye premier de kono koye golle mum Moussa Ndiaye kon critique ala min critique ani non kon critique ala min critique non critique min kaali golle Moussa aɗa andi yaro waɗi tan ko waɗi ko min kaali golle mum so yaro waɗi tan ko Moussa waɗi ko min kaalat golle makko an joni texte bindanɗa Moussa aɗa yiɗi mi itta inde Moussa nde watte inde ma so tawi ko ɗum mbaɗmi kay ala inde nde tan mi itta ɗum tan somi waɗi ko Moussa waɗi ko ittu texte o mbaɗa ɗum ittu inde Moussa mbaɗa e yam ha tan waɗi ko kay ko noon yaro kadi kañum ko noon tan no mbimami ni so waɗino ko Moussa waɗi ko tan min mbiyan ɗum ko min mbi Moussa ko kono o waɗi ko Moussa waɗa en ko nafoore par ce que yaro woni gadiɗo daranade ngal ɗo gueɗal ngal darini ngal holli ɗum jolfuɓe kadi mo woni ko omo farnori ko woni ko e o ari kadi nder fulɓe ɓiɓɓe fulfulde o darani ɗumen kadi on waɗan ɗumen série ji gandanɗa hoore ma cafɗi comme no jeewo en gueɗe ban yo après ma jomni minen min ƴefti miijo min ngala buuɗi pour waɗande mais min jogui daaɗe amen min gari minen min jimimo min mbi ko leñol yo wallu yo mballu yaroso par ce que poɗɗo wallede dal wondude kam e big weltare par exemple en jii yaro par ce que wonto yaano pour joyide pour jillodirde jolfuɓe et puis o arti e enɗam makko en fait o
fotti acteur uji gandanɗa hoore ma ko wayno ama tidiane en ko wayno woɗɓe tawa pertaniɓe en fait donc waɗi kadi affaire uji mo waɗata ɗi yimɓe kadi machallah ne intéresse hen et puis machallah donc en calminima de passage ko wona ɗum holko mbawɗo rokkude yimɓe par exemple hol guuma mbawɗo rokkude yimɓe ganda oɗon e projet wonanara jaajef donc en calmini kadi ha joni en calminata tan ceerta salminde bon ko mbiyam kadi aussi surtout enen leñol men fof tal yen nangodir ko adi fof neɗɗo wawi wiide hoore ma ka juula tawa añi bande so tawi aɗa juularo hoore ɓerde ma laaɓani haydara ga gasani ɗum tagi min jaltidinde morceau goto ñande en mbaɗi intro goto ceerno Mamoudou Dia min mbiya ala de mbiyeɓe ala de boni fe cellaci manda sa midi heɗa ɗon intro goto min mbaɗi son goto ɗo Mamoudou Dia min mbaɗi mo intro mais son ko temmo ko c'est-à-dire ko yo yimɓe ndendiron dal eyyi an mbiya ala de mbiye ala de est ce que midi heɗa ɗon so awa waddude bor son baba haɓe ne ñamande leñol ambiya babiraɓe kaɓe nder juma so kaɓe kaɓe nder wuuro yimɓe galle no tekkodira mata gonga ala ɗo arduɓe gonga cali haalde humoni binde nan jiiɓi wuuro ha jiɓɓi e lew wonɓe guerre civil sa ɓuuri kam ma wallat kam an so halfi kam ma wurnat kam Allah wi ko julɓe fof ko bandiraɓe kono wone mabɓe jaɓani heeyi leñol so fiyama warama de oɗon gandi wontande ko saabi wonko wuura sellanima safre ma safre dental ɓuuri ceeral men denten ɓuuri ceeral men yo kala ko rendi hulle her sewo pade gueɗal ko no wiɗi tan par ce que ok no wini tan par ce que haade tottimama capella o tan c'est nice kanko o wima wonde min jaltinin ɗo son goto ne wiye ñawande leñol son ko ñawande leñol min kalano ko haala ñawande leñol ñawmen fof ko wasde rendude sen ndendire gueɗɗe fof pewat to banggue raprim to banggue waɗoɓe mogo to banggue goɗɗum e goɗɗum sen ndendire gueɗɗe fof pewat dal eywa joni noon ko e yidde tan wiide yimɓe yoɓe nanggu hen min nangga hen nanguen hen ha gueɗe ɗe natta ñangude fof moƴƴe dal kono nangarno ko ɓerde fof nanguiren ɗum ɓerde men gongra e gonga yimɓe so mbi jiɗodiri tan e haal jiɗodirani e nder ɓerde haydara fewani woni ɗum waɗi EDK wima eriɓe dental e kawral so kawral waɗi tan firti koye nder ɓerde ummi ɗum min jiiɗi yimɓe ndenda gonda pijja jalda liggo gongra e gonga faami ko ɗum woni ko min jiiɗi bandiraɓe onon fof on ziyarama Mauritanie Sénégal Mali Guinée onon fof ko noon EDK dal weltima e moon min mbi on cabbo mixtape o noyte wona mixtape maxi album o yettima par ce que wiyete ko jaam ha heewa to gonɗen ɗo eɗen cohli jaam no fewi no fewi no fewi gonɗen ɗo eɗen cohli jaam de banggue Mali banggue Mauritanie Sénégal Mali mixtape so welti no yimɓe keɓirta ɗum wona mixtape maxi o maxi album yo yimɓe jaato compte EDK woni page o woni ko EDK from Fouta mbatta abonnoɗa guila e joni ga pata so naati tan taw aɗa wawi ɗumɗinde ɗum yiide ɗum par ce que sa yeehi ma abonima compte joomum ma waw kam yiide gueɗe muɗum so joom windi EDK from Fouta tan yiyat hayso mbaɗɗa ko EDK ɓolo ma yi page o cliqua hen naata abonnoɗa sa wawa abonade nawata neɗɗo bawɗo abonnonoma mbaɗa hen kadi ye jaajef donc en calmini fof aussi naaton kadi télé Mbedda sa yeeɓi émission a paari clic rouge o bindima jungo ma ñaama woɗɗa hen ka janggani fof ma yi rouge kam aɗa andi couleur sey ko arabe noon non kañum joni jarani gaj non jarani janggude l'essentiel mbeɗa yarata arabe mbeɗa so tawi so tawi arabe comme no wirni so yi arabe jahata nan kono kam nanɗo winda binde rouge télé Mbedda nanɗon Mr Mamzodi nanɗo Obama nanto EDK from Fouta nanɗo donc mbiyen en mbawa wonde koɓe goni ɓe mbawa wonde ko gonɗen donc moni fof to woni ɗo yo nanggu tiiɗa inchallah EDK e moon bientôt maxi album EDK jama heewa Mr Jam en Diallo DM sexy ede ko kaani rapade le wonduɓe kaaɗi min gona kamɓe o rapnaniɓe comme no babiral mo mala karité hey ngare rapnujeɓe ne palité wona gotum sabu waɗi ko kale qualité garduɗo doole kal joni meɗen nde halki fenade rapnima hankkadi mbaɗa salti minen e rap wiɓe fenade mabɓe ne saltiɗi bakkat min prek kono mi ñawaɓe waɗaɓe comme no mbakal joni mi ñamaɓe
bakkat min pe joni min tongaɓe nangiraɓe no sabara ni min kongaɓe tanum gelle sadda no meeɗa hulde MC da weji comme no mbabba habba hulde même no ɓurano ndiyam nayi poɗɗa wori hen yulde haala noon pulara fotani ɗo hunde wonto bilejo gona e timde huɓɓo bedo ma kadi gona e fimde deɗa ko takko seeɓa pama Allah fimde public ne wulle yeah. Donc en fait mi wayno mi rokkuma cakkitɗa e micro donc yebbiyankoɓe télé Mbedda on mbiyama yon continue like ude partage et tout donc émission men télé Wuur-Rap haɗani ɗo eɗen jogui numéro uji goɗɗi inchallah donc ko wona ɗum en salmini yebbiyankoɓe ko wayne grand général ko wayne Mr Babi from Madina Gounas mi salminima dole de passage mi salmini Kodde Ndiaye boss boy gandanɗa warma ko yimɓe gandanɗa warma connectiɓe ene jeeɓa vraiment émission meɗen Wuur-Rap donc en calmini yimɓe a saha goɗɗo jaajef télé Mbedda beltanama woto jejjirede ha joni ko mbiyamum ko ɓoddo rouge o rek eyyi bon min mboɗom jooɗiya hoore nde koko heewi mi jooji ɓaade noon ka seke lamde fatan wooda ko kalamami kono momi namdoren dongo mata hewde jawdi fawi koye duwa walla wonde basi jeeya koye ko diya mi ronki hebde jam e nder galle wona tan moɓe wona sugab galleya sababunde basalamde mi yonta wadde taw mimi waɗani arandi ɗum wona sago am télé Mbedda yoya jaajef amedi alaji kamɓe soirée